Nokku am ko nokku am ɓuri nokkuji kala kono kam ɓuri yeebede e nokkuji kala ɓiɓɓe nokku am ina ngalɗi ina keƴi e laamu kono ko minen laamu ɓuri yawade e nokkuji ngam siftorta min so wonande golle dawra nden deyi kamɓe fof ɓe dogana min ɓe badda ada sabu andude ɓe jinnaɓe ɓe wawde jingude salade ɓiɓɓe mumen koyne saabo balla ɓe kono ɓamtare e ko nafata nokku o haɗani ɓe ɗanade ɓen jogiɓe e maɓɓe fodde namdotakoɓe sabu ala e laamu ngu ɓesgu nokku o heƴani kono tan heewani ko fayodini koɓe gollani nokku o ala fof suudu safrirdu mawndu wondu e nokku o puɗɗinondu maheede ndu to kasga nana ɗo gotel kayitaji mum koko kayi fuɗɗima wadde tel heewani e gure kadi baɗɗe cuuron cafrirgon baɗɗe ɗe kaɓirɗe kam e safroɓe timmani hayso kura aɗi koye niɓɓere nokku o hoɗi ngam kura o timmani kono tan kala to gonmi panortomi ko toon toon woni hakkunde maaje famamuye kam e neware woni toon kono yonti sukaɓe nokku o ƴeewa peeje peeje pewɗe ngam habtade salade funtede daroɗen kucciten e ɓe ardinaɓe nokku o keɓten ko men yo jaran en hay dumbede sabu hewɓe e maɓɓe nokkat ko nokku o kaatina e koye mumen pawta hen jarnade ɗum noon ala bawre ittude ɗum e nokku he so wona yontande am wonde e nokku he e nokkam leydi ndi ina jaɓi ete ndiyam ina woodi ƴellitare nokku o sattani ɗum ina laaɓimi so tawi ko anduɓe e yontaɓe ɗum ina woodi so tawi kadi ko joom jawɗi en nokku o wasani ɗum ɗum noon yo ɓiɓɓe nokku o kir ñemba gardina nokku o e kala fannu jaɓa daranade ɗum hakkunde maaje woni nokkam Silla Mamadou gorko mo juwirde Sara Diaby.